Salamu aleykum yeeɓooɓe chaîne mon Gatamari TV, on calminaama, on bismaama ɗo e chaîne mon mo ngannduɗaa ko onon jeyi ɗum, onon jeyan ɗum koye mon. Donc oɗon mbiya hoto mon njejjit waɗde abonné e oɗo chaîne, kadi mbaɗon activer la cloche de notification. En ngari ɗo e émission min numéro 1, woni émission mon biyeteeɗo Stade, mo ngannduɗaa ko kanko waɗata regrouper l'ensemble des rencontres de la première journée, deuxième journée, troisième haa huitième journée. Inchallah, fof ko oɗo e émission o tonnganta mon ɗum. Jooni eɗen njooɗi e mo ngannduɗaa o woni consultant du jour men hannde, woni Pape Samba Fall. Mi accu ma calmira e yeeɓooɓe chaîne Gatamari TV, kadi aussi mbaɗa présenté hoore ma. Salamu aleykum wa Gatamari TV. Ko Pape Samba Fall, membre CD ASC Darou Salam, ari ɗo hannde waɗde présenté émission biyeteeɗo Stade. Émission mo Samba Thiam waɗi organisé pour première journée nawetaan Njum. On calminaama, on njuuraama onon fof. Wala caggal no kettiɗen oɗo mo ngannduɗaa kanko woni consultant min du jour, woni Pape Samba Fall. E émission mo numéro 1 Stade, men ngartu e grand format poule A, e poule A sen paari, men njeeɓ la décortication du consultant, mo arta men ko ɓeydi yaajaade e ko ngannduɗaa ɗiɗo matchuji joué. Sen paari men keɗo passage des interviews, soit les capitaines walla les entraîneurs ɗi ngannduɗaa ƴettaama toon ete. Sen paari men mbattu noon kadi pour la poule B, e poule B men keɗo, men ƴeeɓ les grands formats, ƴeewen hol matchuji ɗi holno njaarno e poule B. Sen paari kadi consultant o mo ɓeydo heen artude no feewi, o waɗa men décortiquer, vraiment o adda men analyse makko ɓurɗo yaajde ko par rapport e poule B. Sen paari men keɗo interviewuji ɗi kadi e nder heen Makki Bocar Sall mo addan men le tableau des classements, classement poule A e classement poule B, ko ɗoon yimɓe nguddirata émission men. Jooni jooni, hari men yaade e consultant men, ƴeewen le grand technicien Makki Bocar Sall, o addana men le grand format, ngannduɗaa ko poule A, yimɓe ƴeewa matchuji ɗi, ƴeewen holno ɗum yaarno hakkunde ɗiɗo équipeaji ɗi ngannduɗaa kanji ngonno e poule A. Donc Makki Bocar, yimɓe ƴeewa oɗon image, yimɓe ngarta jooni jooni e plateau. Caggal no njeeɓɗen ɗiɗo rencontre, eɗen ngarta ɗo jooni e consultant men Pape Samba Fall, ngartana men seeɗa ko ɓeydi yaajde par rapport analyse mo njogiɗa e match uji ngannduɗaa joué ɗi, surtout hakkunde Base mo ngannduɗaa e match maɓɓe Njuwal, walla kadi Jammel mo ngannduɗaa artiri doole hikka. A jaaraama Samba Thiam. Poule A o, c'est un poule très relevé. Ko yimɓe mbiyata ko poule o, le poule de la mort, parce que y a des ténors qui sont là-bas. Ɓe ngannduɗaa hoore ma, à chaque fois so yimɓe ne mbaɗa nawetaan, dernier carré. Cette année noon, mbiɗa ni, Base ouverture mum e nawetaan hawruno ko e ASC Kawral mo Njuwalo. Nde o hawri nde e ASC Kawral, kañum fino mo 2-1. Kanko fino ASC Kawral 2-1. Hikka ɓe ngartuno, ɓe cikkanno noon woyi weeɓde. Hawre Njuwal naaɓe kañum pewnditima. Nde ɓe pewnditi nde, nde ɓe ngari, ɓe nañi fiide ɓe e score de 2 buts à 0. Eyyi, wadde jinmi wiide tan, par rapport e oɗon analyse, Njuwal hikka ardi par rapport e ɗiɗo année ji. Sa ƴeewi année ji ɗi to, départ maɓɓe ɓe mbaɗatno faussé, mais hikka moom ɓe ngardi avec un bon départ. Jammel aussi, en njii Jammel wayri dañde victoire presque depuis 2019, ɓe dañaani victoire. Hikka ɓe ngari, ɓe pii ASC Alwar 3 buts à 1. Eyyi, comme ASC Kawral aussi, ASC Jammel, ɓe mbaɗi reconstitution, ɓe pewnditi erreur aji gonnoɗi e ASC maɓɓe fof, kamɓe ne ɓe ngari, niveau de jeu maɓɓe waɗi élevé, ɓe kawri ASC Alwar, Alwar waɗi ɗum ɓe mbaɗi 1-0, après ɓe mbatti, entraîneur maɓɓe haalde maɓɓe haa ɓe mbaɗi remonté score o. Et par rapport à ça, on njii kadi niveau maɓɓe kadi waɗi élevé un peu. Parce que y a des gamins qui étaient là-bas presque 3 ans, nde ɓe monti walla 4 ans, hikka ɓe puɗɗiima nanondirde, football maɓɓe fuɗɗiima yaltude. Hakkunde ASC Dental e ASC Darou Salam, en njii haa jooni affaire o suwaa leerde hakkunde maɓɓe, parce que rawane ko Dental, ko Darou Salam waɗno éliminé Dental e demi-finale. Hikka kadi ɓe ngarti, ɓe mbaɗi 0 but partout. Holko mbaawanɗaa haalande men e oɗon rencontre? ASC Dental e ASC Darou Salam, ɓe mbiyata ko ɗum ko derby, mais minen ɗo amen ɗo, min mbiyata ɗum tan ko match de voisinage, parce que ASC Dental kañum jibini ASC Darou Salam de un, de deux kadi ASC Darou Salam e ASC Dental presque kamɓe ndendata entraînement ji ɗi so année scolaire o ari. Wadde kamɓe joueur aji fof aɓe ngowondira, ko supporter uji ɗi e goɗɗum ngoni ko paamata, mais so ɓe ngoni kamɓe e terrain o, ko wayata kamɓe chaque jour no ɓe jouerata ni, no ɓe jouerata. Eyyi, ko ɗum noon, mais Darou Salam e Dental moom, on match ko c'est un match mo ngannduɗaa hoore ma, aɓe mbaawi ɗum wattude, aɓe mbaawi ɗum wattude, score aji ɗi mbatta élevé quoi, parce que déjà kamɓe aɓe nganndondiri déjà. Ko ɗum haɗata score aji ɗi waɗde changé. Voilà, donc pour tonngen poule A o, donc eɗen mbaawi wiide poule A o haa jooni haydara suwaa taw buusde par rapport e match uji. Par rapport e première journée o kam, match uji e niveau de jeu maɓɓe kadi haa jooni suwata waɗde bougé, parce que sa ƴeewi hay premier o daɗondirta e dernier o, parce que victoire gooto dañi, deux victoires woni heen, ko heddi o fof ko match nul uji. Eyyi. Exactement. Merci beaucoup. Donc, en nani ko consultant men ngannduɗaa Pape Samba Fall. Hannde o artini men ko ɓeydi yaajaade par rapport e no yiiri e match uji ngannduɗaa joué mo ɗo e poule A. Jooni jooni yimɓe ketto ɗi ngannduɗaa interview uji kewɗi keɓɗi waɗe toon e terrain. Men ketto heen capitaine uji ɗi, ɗi ngannduɗaa kamɓe fof ɓe ngarti ko ɓeydi yaaji par rapport e match uji ɗi no ɓe jouirni. Jooni jooni, le technicien men Makki Bocar Sall mo adden men ɗum njeeɓen. Sen paari après yimɓe ngarti e plateau o. Bon, assalamu aleykum d'abord. Mi salmini mon Gatamare FM. Mbaɗa salmini kadi denndaangal Njum, ene wonde denndaangal Njolfennaaɓe fof, surtout kadi supporter uji e engagement maɓɓe e détermination maɓɓe mbaɗi o, ɓe poussé équipe o, hono ASC Dental haa yetti ɗo, hannde yetti ɗo. Bon, match o noon, bon, alaa ko ɓeydem heen so wonaa wonde ko match mo nganndanɗaa hoore ma ko match ouverture. Minen, certes ko minen pottunoo rawane demi-finale, ɓe mbaɗi amen éliminé. Kono heewɓe noon ne njaggirnoo ɗum ko match mo nganndanɗaa hoore ma hannde ko waɗata ko haare walla ma match baɗoowo contact walla physiquement. Mais minen min njaggiraano ɗum noon. Minen min njaggirnoo match o rek ko match mo nganndanɗaa hoore ma ko préparation navétane. Eɗen nganndi navétane ko c'est une travail de longue haleine. Eɗen nganndi kadi surtout hikka, poule uji ne njehi haa hedde neuf walla 10 équipe. Surtout ɗum ɗoon. Wadde oɗo match min mbaɗa ɗum tan ko préparé, ko match ouverture, comme no min mbaɗirtuno ni préparé match aji amen ouverture e saison ngaji men jawtuɗi. Ok, ɓe dañi penalty dernier minute aji, on kulaani? Non, non, min kulaani hay sahaa gooto. Nde wonno min préparé ɗum noon fof, tege ma won hannde 20 jours à 15 à 20 jours amin mbaɗa préparé match oɗo. Wadde kulol mi sikkaani mata no waawno wonde ɗoon ni. Holko mbiyata supporter uji? Supporter uji, so wonaa ɓe njaaraama kadi, amin mbeltaniima-ɓe no feewi kadi, amin njiɗi kadi yo ɓe njokku golle e 12 amen hono ni yere. Te supporter aji wonaa noon arɓe ɓe terrain, so mi wii supporter uji ko gila e leegal ngal, parce que affaire o fuɗɗi ko gila e galleeji ɗi, parent ji amen, baabiraaɓe amen, yummiraaɓe amen, taaniraaɓe amen fof. Assalamu aleykum, mbeɗa salmina yeeɓooɓe chaîne YouTube Ngatamaare o fof. Eeyi, match hannde noon, c'était le match d'ouverture. Match o noon waawaa weeɓde, parce que équipe mo pinɗa rawane, so a arti a fotiri mo ngol o, waawaa weeɓde quoi, parce que ɓe mbaɗ préparé sur tous les côtés, ɗum tawi affaire o waawaa weeɓde. Min mbaɗi préparé, minen no min ponno waɗirde préparé match amen o, min ngari, min kolli mo football, après kamɓe mataw ɓe mbaɗi répondre, noon tan waawno yaarude quoi. Ko défense o manque walla holɗum, pourquoi ɓe égalise? Non, wonaa question défense o manque ni, mataw ko erreur défensif rek. Parce que ballon kam to rewi ɗo, enen fof en njii ɗum quoi. Parce que entre deux joueurs, ballon rewi hakkunde koyɗe maɓɓe. Ko kafuya tan wonno haa yawti, après o wiima tir. Joueur amen o même koyngal ngal, mataw peut-être arbitre signe coup franc, penalty, interprétation arbitre quoi, ko ɗum tan. On dañi penalty dernier minute aji, pertuɗon penalty o? Eeyi, si min dañi penalty quoi. Eeyi, eɓino waɗde haala ambi tout oga tir, oga tir. Mbi ɓaɗa o kañum waddi responsabilité, o wino tir, em gacco tir. Penalty moom ko penalty rek. O tira tan, o marka tan walla o rata. Ɗum tan woni heen quoi. O itti responsabilité mo. O tiri, ko gardien derno e camp o, yaltini. Ɗum Allah yinno, mataw haydara rek. Est-ce que ko rek ko mettani mon? Non, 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 parce que amin nganndi konko daɗɗo, konko marque premier but amen o ko grand joueur, machallah. Wonaa maire tawi amin ngadda mo, min ngittimo ko haa Ñanga, min ngaddi mo haa ɗo. Amin nganndi nafoore mo, ɗum tawi amin ngadda mo. Te amin nganndi mo waɗana min ko ɓuri ɗum ɗo. Eeyi. Mo yoɓa supporter uji, alhamdulillahi rabbil alamin rek. Eeyi, ɓaɗa affaire o mo waɗani violence, min joui ɗum dans le calme, alhamdulillah quoi. Ɗum rek. Bon, ko action de jeu rek wonno, mataw arbitre tiri penalty, te bon. Ko noon rek, koye match o jeyaa quoi. Ko noon waawno yaarude quoi. Eeyi, ko action de jeu wonno, arbitre tiri penalty, bon. Noon rek, min jaɓiri ɗum noon quoi. Ko noon ko penalty markirɗon, kamɓe ko penalty markir ɗum, hannde match o heewi penalty ji, holko saabotoo ɗum? Bon, waajiɓe en nguli rek. Attaquant ji joui, fetti, fettirde. Bon, a anndi attaquant so nanngi bal waɗi provoqué rek, soit dañat but walla daña penalty. Eeyi. Bon, c'est à travailler rek devant les buts, travail devant les buts rek. Eeyi, à rectifier rek. Mais bon, ɓe mbaɗi match, hein, ɓe mbaɗi match. Ɓe mbaɗi match. Ko mbiyata joueur aji ma e supporter uji ma? Haydara, ko début rek, il nous reste sept matchs encore. Ko nii rek, min nanngat rek. Weeɓata quoi. Weeɓata parce que championnat équipe aji fof koko ngardi. Gooto fof ardi ko victoire ardi yiilaade. Ko noon rek. Bon, avant tout d'abord, mbeɗa waɗa encourager les deux équipes. Présentation. Bon, ko Mamadou Sy, capitaine de l'ASC Diaguéré. Bon, départ min naati e match o, mais comme aussi yakar wonno arde. Donc match à un moment donné, ɓe dañi temps fort, ko heen mbaɗa exploité, ɓe dañi penalty, ɓe marque. Donc minen aussi min ngona équipe tokos. Bon, à un moment donné, hay sa waɗama jiital, aɗa wawi wadde revenir à tout moment. Ɗum noon min ngumi ɗum aussi, amin nganndi équipe o c'est prenable, parce que min mbaɗi, amin nganndi c'est prenable. Donc min continue wadde pressing o jusqu'à deuxième période min dañi penalty, ɓuray min nani. Min dañi konelaji, min dañi aussi des combinaisons, mais min dati. Kamen aussi ɓe dañi des combinaisons, ɓe dati. Bon, match kadi aussi, des fois ko balle arrêté tan gasna ɗum. Des fois ko corner, des fois ko coup franc, des fois ko penalty. Donc équipe aji ɗi ne waɗi équilibré parce que doole ɗe fof daanaka kañum poti. Donc à un moment donné ko noon tan wawno yaarude quoi. Mi ko fair play waɗa. Donc kamɓe fof comme no min mbirni ɓe ngardi jooni e fair play. Gooto fof ari waɗde équipe, supporter équipe mum, ASC mum. Donc ko noon football ko mbimi ko plaisir tan. E nder terrain foti waɗde ko plaisir. E ko no mbinumaaɓe ni kadi hannde mon njii football. Donc waɗaama. Yimɓe ɓe mbeltiima de part et d'autre, kamɓe équipe maɓɓe ɓe mbawi football, minen aussi machallah. Donc supporter aussi mbelni. Donc dans l'ensemble, ala hay incidence gooto. Donc ɗum ko yettere Allah no feewi, yo continue. Donc ASC keddiiɗi aussi yo ƴettu heen exemple, yo ɓe ngar mbaɗa fair play, min joua. Bon, paari min fof gooto fof hoto galleeji mum sans problème, parce que ko jum tan, enen fof enen jiiɗi, enen jiiɗi yumma, enen jiiɗi baaba. Aleykum, hannde ko hannde woni premier match o. Min dañi heen défaite, mamin ƴeew kadi fawuji amen e défaut ji amen fof, min ƴeewa kadi artude deuxième match amen d'ici le 3 rek inchallah. Min ƴeewa waɗde rectifier kadi erreur uji amen ɗi, min ngarta kadi, min ƴeewa mamin dañi heen victoire inchallah. Mais dernier wattan match o, Juwalnaaɓe keewi occasion ngaji, on tampu walla ko holɗum? Bon, ko ɗum nen heen sah, mais bon, kadi sa ƴeewi kadi Njum Waalo ko équipe baɗɗo expérimenté, ɓuri heen heewde ko mawɓe joannooɓe ɓooɓre rek ngoni heen. Kadi amin jogii, même si physique o nen ɗo alaa ɗo, min tampi heen seeɗa ni, mais bon, nen ɗoon rek. Mo waɗi fayida rek, min mbaɗi ɗum ɗo, min mbaɗi ɗum profité rek, min dañi heen occasion ngaji ni, mais wonaa kadi ɓe ɓura men jogaade physique, wonaa haydara. Ko noon rek, ko noon match o yaari quoi. Kamin mbaawno dañde ko min dañi ko rek. Bon, wiyaɓe rek, bon, yo mbaɗ découragé rek, inchallah. Ma haydara ne heddi ma on sept match. Inchallah, mamin ƴeew, min mbaɗ, min ƴeew waɗde rectifier erreur uji amen, min ƴeew weltinde ɓe match aji garooɗi, inchallah rabbi. Mi sikki match o emin nganndi noon o yarata, sabu amin nganndi weeɓata. Football moom weeɓata dal. Min ngadduno ko victoire, yiɗde dañde victoire, min dañi victoire, alhamdulillahi rabbil alamin. Donc, on a joué sur le fair play, min mbaɗi ko min njiɗno ko waɗde, min dañi ko min njiɗno ko dañde, ko donc ko weltaare tan. Amin njetti heen Allah, min njetti heen kadi population Njum Waalo fof. Mbe sikki ko ɗum tan woni l'essentiel o. On dañi penalty, tirɗon ɗum daɗɗon. Est-ce que penalty wonde daɗɗon ɗum nde ustaani doole mon e match o? Non, non, ustaani, ustaani, tawa min joginoo confiance de deux buts à l'écart. Mataw ko motivation tan kadi ɓeydi, sabu ko bal ko noon. Aɗa waawi ɓeydude ni kadi ustaneɗa ga, kono taade rati kadi amin joginoo deux points, ala deux buts en avance. Donc ko min ɓeyduɓe tan. Ayi, an e hoore ma yii boom. Sabu match o min dartinaani. Ko minen mbaɗi ɗum dominé presque hay so wonaa 90 minutes, presque 80 minutes ɗi fof minen mbaɗi ɗum dominé. Donc alhamdulillahi rabbil alamin. Ko ɗum tan sohlanoo heen, ko ɗum dañaa. Min njetti Allah, min njetti supporter uji amen fof, amen mbiya bonne continuation à l'ASC Base. Ɓe mbaɗaani ɗum démérité, compétition ko jooni fuɗɗi. Donc, yo en njaaru yeeso enen fof tan, dañen jam, jam. Ko adii fof ko yettude Allah, yettude Allah haa no feewi quoi. Kadi e waɗde encouragé joueur aji amen ɗi quoi. Football kam ko noon tan. Premier mi-temps o ko minen mbaɗno dominé, min dañi mi-temps, min naanni. Deuxième mi-temps o, bon, waɗi fait de jeu, ɓe dañi balle arrêté, ɓe naanni, ɓe dañi kadi coup franc goto direct, ɓe naanni quoi. Ko noon tan, football ko noon yaari quoi. Eey. Ɗo biɗe nde naati nde, on ngacciri walla taw yimɓe puɗɗiima tampude? Non, ɓe puɗɗaaki tampude ni. Deuxième but o no mbimami tan, ko fait de jeu, balle arrêté. Ɓe dañi corner, ɓe naanni, ɓe dañi coup franc direct, ɓe tiri, ɓe naanni quoi. Waaji ɓe mbaɗaani découragé, min njehi haa min gasi, ɓe dañi troisième but, contre attaque, ɓe naanni troisième but quoi. Wonaa découragé, wonaa hay dara quoi. Ko e football noon tan, kamɓe njeyno hannde, Allah rokki victoire, yo jigɓe quoi. C'est ça. Ko adii fof ko wiide alhamdulillahi rabbil alamina. Min njetta Allah, min njetta aussi supporter uji amen fof. Bon, match o no yaari ni, premier mi-temps mbaɗi amen mené 1-0, mais min ngaccaani. Min ngaccaani, no amin ngëmno ma affaire o ar. Ɗum tagi deuxième mi-temps o fuɗɗi rek, min ngabbe dow maɓɓe, Allah walli amen, min mbaɗi égalisé. Min continue, min mbaɗa pression e dow maɓɓe kadi haa min dañi 3 buts à 1 quoi. Mais ka keɗɗo funnaange, mataw welaani to premier mi-temps? Bon, camp uji ɗi fof poti, pour minen, camp uji ɗi fof poti. Eey. Mo funnaange o, mo hirnaange o, pour min kañƴi ɗi fof poti. Peut-être premier mi-temps e naange nge, walla naange wona ko bannge hirnaange, ko ɗum tan peut-être. Mais camp uji ɗi fof poti, pour min. Jooni, caggal no kettiɗen les entraîneurs walla les capitaines ɗi ngannduɗaa, en keɗi, en nani ko ɓe kaali ko, kamɓe ne ɓe ɓuri artude ko no feewi ko faati e fair play, surtout pour nawetaan o waawa gasde e jam. No wiyetee ni tan, nawetaan ko huunde fotnde renndinde yimɓe dans la paix, mais wonaa ko pour waɗa he violence. À chaque fois, enen ɗo parfois ne waɗa des erreurs, mais hikka slogan ASC ji fof ko fair play. A yii gañaaɗo heen fof wiyata, waɗata encouragé heddiiɓe ɓe, mbiya ɗumen félicité. So gañaama, gañaaɓe ɓe kadi mbiyata kadi ko yo mbaɗ du courage la prochaine fois ɓe ngadda doole. Par ce que so a ƴeewi kadi aussi ko Njum, c'est Njum qui gagne. So a waɗdi ɗo e neɗɗo hannde, janngo ma a nimsitat sababu nde kono koreeji walla kono yimɓe fof njiidi. Te ballon, c'est juste tan pour des activités de vacances ɗi ngannduɗaa en mbaawaa waasde ɗum waɗde. Yimɓe fof nen mbaɗa ɗum e diwaanuuji mumen, enen poɗɗen ɗum waɗde, mbaɗen ɗum haa yonna. E supporter uji kadi so ngari, yo ngartir hakkillaaji mumen, par ce que wiyata ko a yii aɗa yiɗi leegal ma, a yii waɗoyde supporter leegal ma, hono ma yaha toon aɗa bonnana leegal ma, aɗa haaɓe haa janngo wiyee on mbaɗaama amende sababu nde supporter uji. Aan nawma toon tan ko yeɓde waɗde encouragé vos joueurs à se surpasser, o fotaani wonde toon aɗa waɗa, aɗa haaɓe haa aɗa addana amende uji ASC ma. Sabu tan ka jiɗɗo leegal ma, so a yii toon poɗɗa waɗde comme no amateur a waɗata ni, aɗa yeeɓa score o, so on gañiima, nganndan ko ɗum Allah waɗi, so on gañaama kadi nganndan ko ɗum Allah waɗi. Arbitre aji kadi, yimɓe ene keewi haala e haala arbitre aji, mais arbitre aji kamɓe, ils sont là juste pour, no wiyetee, formation maɓɓe e walluɓe meɗen. Kamɓe so ɓe ngalaano e maɓɓe, en ngalaano e nawetaan o, enen en mbaawata waɗde nawetaan men no njiɗirɗen ni. Voilà, merci beaucoup. Donc, caggal nde kettiɗen consultant men par rapport e interview uji ɗi ngannduɗaa ɗi ndewi ɗo. Donc, jooni jooni yimɓe mbaɗa attaqué la poule B ɗi ngannduɗaa kadi yimɓe ƴeewa match uji maɓɓe ɗi holno yaruno. Donc, le grand technicien o ngannduɗaa hannde kanko gérata kala ko woni caggal woni Makki Bocar Sall. Mo addan men jooni jooni grand format, ƴeewen match uji ASC Dupo, Médina Niang, kala wonnooɓe e poule B, ƴeewen ɗum jooni jooni yimɓe ngarta e plateau o. Donc caggal nde njeeɓɗen poule B mo ngannduɗaa ko ɗum wonno hannde grand format men. Donc e oɗo poule B en ƴeewi ASC Médine Niang, ASC Dupo, ko donc ko Médine Niang presque rawane kamɓe kawruno demi-finale, Médine fiiɓe 3-0. Kadi hikka ɓe kawriti match de poule, Médine kadi fiiɓe ngannduɗaa kadi 1-0 ASC Dupo. Donc Niang Sinthiane ko derby, ko derby mawɗo, mais en njii kadi ko Niang heɓi kadi fiide Sinthiane mo ngannduɗaa kadi ko 1 but à 0. Oulad Beyrou, Dande Leñol, ko ngannduɗaa ko huunde wayru walla taw ko feeɗa waɗde e nder histoire football. Donc Dande Leñol feeɗa fiide Oulad Beyrou, mais hikka ɓe keɓi fiide ɓe 2 buts à 1 e terrain o. E Kafo également en njii Beñolol, kamɓe presque ɓe njooɗiima hitaande ɓe ngaraani e nawetaan. Mais hikka ɓe ngarti, mais ɓe ngartiri koye 4 buts à 0. Ngartana min seeɗa surtout hakkunde ASC Oulad Beyrou e ASC Dande Leñol. Ko histoire ɓe mbaɗi marqué hannde. Aɗa anndi nawetaan, parfois yimɓe cikkat tan ko yimɓe mbaɗat tan ko ɗo newno. Par rapport à ça, Dande Leñol no mbiɗa ni, Wulaadu Beeri meeɗa, Dande Leñol meeɗa fiide Wulaadu Beeri. C'est l'occasion hikka Dande Leñol waɗi ƴaltini oɗon idée e nder supporteruji ɗi, e haqqillaaji supporteruji ɗi, haqqillaaji yimɓe leegal ngal. Anndi football o wona ko wonno ko nden tan woodi haa jooni. A yiyat équipe waɗe créé jooni jooni, ara hannde waɗa différence. Sa ƴeewi ɗum hay e niveau international, équipe gooto nan ɗon wiyee Leipzig. Sa ƴeewi kañum ɓooyan ko waɗa créé, te jooni alaa fof to ɓe jouata e champion tableau ji fof. On ko ɗum ɗo no wiyetee, on gëm-gëm ɓe poti jogaade, ɓe ngannda eɓe mbaawi waɗeede créé jooni. Ɓe ngara ɓe piya équipe aji wonnooɓe ɗo gila ko ɓooyi. Wiyeteeɓe équipe aji dariiɗi, même si kamɓe ko ɓe une équipe nouvellement construite quoi. Mais par rapport à Beñolol e Kafo aussi, Beñolol e Kafo, Beñolol arti hikka, mais préparation mum ne heddi seeɗa sa ƴeewi. Sa ƴeewi, aɓe joginoo problème gardien. Gardien o, hay so tawi o wowondiri e maɓɓe, performance uji makko ne manque ñande jour match o. Parce que sa yi but uji kewɗi koye par rapport e erreur gardien. Mais yo ɓe njah tan ɓe pewnitoyo. Hay dara gasani taw ko huit match, mi annda sept match, aɓe mbaawi heen yaltude so ɓe mbaɗi ɗum croire. Jaara aussi kamɓe ASC Kafo, kamɓe ko laawol gootol ɓe njawti quart de finale. Mbele hikka cikkuɗa Kafo ene jogii capacité par rapport e kolliti ko premier match pour yaade haa quart de finale? Eyyi, Kafo moom à chaque fois minen ko min njeeɓata ɗo en tant que amateur ɗo e nawetaan o, so ɓe ngarii ma ɓe ngaddu football. Heddoto ko parfois ɓe ngalaa chance. Ɓe meeɗi yaltude ɓe ngari quart de finale, mais hikka avec la dynamique ɓe dañi première victoire avec le premier match. Ɓe joué, yimɓe fof nganndi ɓe joué. So ɓe continue onon, hay sinno ɓe dañi deux victoires walla trois victoires, ma tax ɓe yaade haa quart de finale, ɓe jogo ambition ngaji goɗɗi aussi. Sa yi joueur aji joué haa poule, njalti match de poule tan. So ɓe ngari e match de qualification tan, engouement goɗɗo arata e leegal ngal, renaissance goɗɗo arata e leegal ngal, ma tax mon jogaade courage wiide hannde hikka ma min njaha haa finale. Ɗum ɗon tan ne waawi nawde ɓe haa finale, ɓe mbasa waɗde découragé. Sinthiane Niang, Sinthiane Niang, so yimɓe mbinooma janngo ko Sinthiane Niang joueur tan, presque yimɓe préparé match o no feewi. Mais en njii équipe Sinthiane peut-être ko ɓe dañi départ uji keewɗi. Mbano Oumar Sy yehi, walla Paté, walla Aliou Gueye, ɓeen ɓe ngannduɗaa ko yimɓe nanngunooɓe équipe o no feewi. Mais hannde mbele cikkuɗaa Sinthiane ɓe njogaaki caɗeele no feewi pour waawde waɗde na yaltude compétition o ɗo no feewi? ASC Sinthiane ɗo Njum, sa ƴeewi, sa wi ASC Sinthiane tan, yimɓe fof ne nganndi c'est une grande équipe. Aɓe njogii caggal, aɓe njogii fof. Mais ne waɗe problème aji interne ɗi nganndanɗaa hoore ma ne taha won heen joueur aji ne njaha, walla problème aji ɗi nganndanɗaa hoore ma, ambition ngaji joueur aji njaha bannge goɗɗo pour ƴeewde titre uji goɗɗi. Mais e ɗum ɗon fof sa ƴeewi ASC Sinthiane, sa waɗi suivre match maɓɓe mbaɗi o ñande heen, aɓe nganndi aɓe njogii niveau. C'est juste ce sont les jeunes, jeune uji ne mankira seeɗa ɗum ɗo no ɗum wiyetee, compétition walla nganndanɗaa hoore ma expérience ko ɓe 2 ans ɓe mbaɗi walla 3 ans. Sa yiɗi ɗo e année ji garooji ɗi kamɓe ils seront une grande équipe. Parce que y a des jeunes qui sont tellement talentueux qui sont là-bas. Comme Dumo en e ɗiɗon, ɓe mankira tan ko expérience o, mais qualité o non ɗon e fof nan ɗon. Ko noon mbiɗa ni, expérience nan ɗon. Sa ƴeewi kadi équipe Niango, e jeune joueur nan ɗon ko Abdou, mo ngannduɗaa kanko waɗi, kanko marki but oɗon. Kadi ɓeɗon, mbe sikki a poti waawde jogaade chance ni jouer banngeeji goɗɗi taw wonaa ɗo hete. Abdou, ɓe mbiyata ko Messi, on kam ko Njum fof haali wi omo waawi bal. Te kadi sa ƴeewi, kadi sa ari terrain kadi, so jaggi bal ma anndu kanko omo jogii, omo waawi bal. Par rapport à ça, jannganaaɓe yo ƴettu, totta mo confiance o fof, so ɓe njiɗi dañde huunde e nder ASC maɓɓe oɗo instant. Parce que kanko oɗo instant ko o juutata koye giƴiraaɓe makko, o, ko yontande makko o wondi, omo waawi ko waɗata ko, yo ɓe kokku mo confiance, ɓe mbaɗa mo rassuré, ɓe mbiya mo kanko so waɗa nawani ɓe quelque part, hay gooto nawata ɓe quelque part. Ɓe mbaɗan ɗum e makko, o annda ɗum kanko ne, o waɗa heen doole makko e fof, haa o yaltina heen Ñannga. Eɗen mbaawi wattondiraade e équipe mo ngannduɗaa heewaani haaleede no feewi, woni Médine Niang. Mais ko mbaɗata ko, ko golle baɗɗe fayida. En njii Médine Niang rawane, ɓe njehi haa demi-finale. Mais hikka kadi ɓe ngarti, ɓe kawti kadi Duppo, ɓe pii Duppo. Oɗon équipe, Médine Niang hannde, holko mbaawɗaa heen haalde? So wonaa ko ɓe guerrier ji, équipe Médine Niang moom ko ɓe guerrier ji. Firti holɗum? Aɓe mbaawi jouer à 9 walla à 10 ni, ɓe mbaɗa ɗum ɗo, malmené équipe adverse. Parce que so a ƴeewi, kamɓe ne, ɓe ɓooyi fewndirtaade. Ko ɓe équipe mo ngannduɗaa hoore ma ɓooyaani ko waɗa créé. Ɓe ɓooyi yaltude match de poule, ɓe ngara kadi, mais rawane, championnat mo ɓe mbaɗi o, ko finale ɓe njetti. Nde te ɓe njetti nde finale, no ɓe gañira ni e finale o, so a ƴeewi, ɓe joui haa ɓe, ko noon tan Allah waɗi tan goɗɗo gañi finale o. Mais performance uji maɓɓe gila rawane haa hikka, c'est une équipe de niveau. Kamɓe aɓe njogii niveau e championnat men o. Te kadi so a woni ɗo aɗa wiya équipe aji goɗɗi ɗi aɗa haala ɗum no kamɓe, wona équipe innde mawnde, mais ko équipe mo nganndanɗaa hoore ma, so a hawre e maɓɓe ma hul, parce que kamɓe gañoɗaa ɓe ko c'est un problème. Est-ce que wona mystique maɓɓe o moƴƴi waɗde, équipe Médine Niang? Équipe mystique, non, non, wona question mystique ni. Nawetaan o, so a wi aɗa yaltina heen ɗiɗon affaire aji, ko ɗiɗon charme uji mbaɗata nawetaan quoi. Eyyi, il faut waɗe mystique aussi. So joueur aji, ala joueur aji, hay so a waɗi mystique o yahata. Aɓe njogii joueur aji haa paari, ngaddanaaɓe goɗɗum ɓeyda heen, nden ɗum waɗi ɓe jogoo niveau mo ɓe njogii o. Voilà, exactement. Caggal no parɗen heɗaade consultant men e par rapport e poule B, donc no mbirɗaa ni jooni, équipe Médine Niang men ketto heen Ceerno Adama Diack e Duppo, entraîneur maɓɓe woni Amadou Diop, men kadi également équipe aji goɗɗi ɗi. Donc ƴeewen le grand technicien o addan men les interviews, ƴeewen joueur aji holko ɓe kaali e ko faati e match uji ɗiɗi ɗo ɗi ngannduɗaa quatre matchs joués e poule B. Donc njehen toon après yimɓe ngarta jooni jooni. Rawande e 2021 min pottino e Duppo, demi-finale, min piiɓe 3-0. Kadi hannde min pottino e maɓɓe aussi min nani ɓe 1-0. Donc wona mbawka mataw aussi ko Allah rokki amen ndam tan. Donc match o weeli e wuli vraiment aussi, mataw hannde ko min Allah rokki ndam. No mbinomi départ rek, minen en tant que Madina Niang, hannde amin fixe ko wiyetee ko des objectifs. Amin jiɗi objectif premier o, holno mbaɗata hamin njalta e d'abord poule o. Poule o ko sept équipe woni, huit équipe woni heen, ko sept match min poti jouer. Holno mbaɗata hamin njalta heen. Deuxième amen effectif ɗum ɗo objectif o, holno mbaɗata aussi hamin ngara ko wiyetee ko les mises quart de finale, hamin mbaɗa qualifié demi-finale. Troisième ɗum ɗo ko yaade finale, quatrième aussi vraiment ko nawde coupe o. Ko ɗum ɗo woni objectif aji, mbiɗa sikki aussi haa jooni koye objectif o tan min ngoni waɗde suivre. Hannde ko Duppo min potti, vraiment ɓe joui, amin mbaɗa félicité aussi, amin mbaɗa encouragé. Vraiment ɓe mbaɗi ɗon vraiment ko jaloore. Minen aussi mataw ko minen Allah rokki ndam, donc amin mbiya Aussi Ngatamare TV. Bon, mi sikku ko noon tan, ko match ngannduɗaa hoore ma premier mi-temps o, on a bien joué ça. On a bien géré ça. Ko but tan mankirno amen e 45 minutes puɗɗiɗi, e jawtuɗi premier mi-temps o. Maintenant, min naate deuxième mi-temps o, waɗi relâchement seeɗa au niveau des jeunes. Ɗum aussi c'est compréhensif, e erreur ari, but ari. Mais bon, dans l'ensemble, ɓooƴi joui quand même. Ɓe joui, wiyetee rek ko premier match, et puis on continue quoi. Voilà, holko cikkuɗaa manque hannde ASC Duppo ko par rapport e jeu mo pawnɗon o hannde? Mbele koye ɓe mbaɗani respecté les consignes walla ko holɗum wonno caɗeele mon? Non, non, ɓe mbaɗi respecté les consignes. Min jaggumi ko chance rek. So a ƴeewi premier mi-temps o, ko ɓe joui ko e le nombre d'occasion mo ɓe dañi, mo ɓe ndati ɗi, waɗani ɗum reflété e match o. Maintenant ko chance rek, et puis ko premier match, y a rien. On recommence le travail, et puis ko noon tan. Madina Niang aussi, amin mbiyaɓe félicitation. Mbiyetee-mi ko Momar Amadou, ko min woni capitaine ASC Sinthiane. Oui, concernant match o, vraiment, min mbaɗi kamin poti ko waɗde, min mbaɗi fourni effort aji waɗde. Mais xëy na rek, waɗa ko nii tan, parce que match moom waɗat, il faut ko waɗa un gagnant, waɗa un perdant, walla waɗa match nul. Finalement, hannde Allah hokki men, men waɗde encouragé, ngannduɗaa hoore ma, mais coéquipier rek, e huit équipe goɗɗe, vraiment, félicitations quoi. Est-ce que wona joueur aji mon jaaɗi ɗi ko heewi waɗani mon caɗeele walla? Non, je ne pense pas, sikkaani, parce que haa jooni esprit o nan ɗo e jaaɓe, c'est comme si haa jooni amen amen quoi. Mais haydara ɗum jouani amen, c'est juste rek, min mbaɗi kamin poti ko waɗde, min mbaɗi fourni vraiment ko min poti ko waɗde fourni, mais finalement ko ɗum tan min dañi woni défaite. Ko haydara yo haalana men ɗo rek, match aji amen ɗo, inchallah min ƴeewta victoire. Capitaine ASC Niang. Bon, ko adii fof mbeɗa waɗa félicité ASC Niang, mi waɗa du courage ASC Sinthiane. Vraiment, match o weli, match o zone waɗi jeu quoi. Hannde Allah hoddiri ASC Niang dañi victoire rek. Dañi, alhamdulillahi rabbil alamin quoi. Performance mo jiiɗa o, parce que Abdou ko kadi wonno hikka o monti. Hol cikkuɗa hannde montugol makko waɗi impact no feewi e football Niang hannde? Si, si, Abdou moom gannduɗo ɗum kam, anndi ɗum. ɗum ko football waawi, gila e cadet makko. Mi sikku saison jawtuɗo kadi, cadet o, il a été très performant. Hikka kadi o ari kadi o waɗi ɗum confirmé premier match o. Amin ñaago rek yo continue ni, parce que c'est un grand joueur. Eyyi. Minen noon, sini saka men wona ɗo joueur sax. Sabu Gambie fof anndi ko joueur pur. Eyyi. Amin ñaago rek yo continue ni rek, parce que amin cohli mo quoi. Hannde o yaltini amen heen, ko noon. C'est un grand joueur, c'est joueur poɗɗo waɗeede à suivre quoi. Amin ñaago Allah, Allah hokka mo carrière juutɗo quoi. Prochain match mo? Prochain match o ko Dupo. Alhamdulillah rek min mbiyata. Parce que match mo ngannduɗaa min mbaɗi ɗum préparé, gila nawetaan wiya nawetaan fuɗɗiima gilnen amin heen. Donc min njaawi markude parce que min ngarduno ko nannude. E kamɓe ne ɓe keɓi waɗde égaliser peut-être par erreur. Par erreur, mataw ɓe keɓiri waɗde égaliser. Mais sinno ko sago amen tawnoo ko ɗiɗi e haydara min piyatnoo ɓe, walla sax ko ɓuri ɗum. Voilà. Bon, ko supporter uji ma, holko mbiyata caggal nde victoire? Ko yettude Allah rek, min jetta ɓe. Sabu fof aussi kamɓe ne ɓe ndariima heen. Gila match o suwa aussi aɓe nan mbaɗa amen envoyé SMS uji, aɓe nodda amen, aɓe mbaɗa amen encouragé. Donc ɓe ngardi amen e doole, ɓe ngardi e keeweendi aussi, ko ɗum min mbinoo ɓe, yo ɓe ngar e keeweendi, ɓe mballa amen, minen aussi min mbeltina ɓe. Donc alhamdulillah rek, parce que hannde ɓe mbeltiima. Comme no min mbirno ni e phase de préparation rek, min joué match o dans le fair play quoi. Bien vrai que ɓe mbaɗi amen mené, gila e deuxième mi-temps ɓe dañi heen but. Mais match o, o muusi e côté ji fof, o muusi e côté ji fof quoi. Bien vrai que ene waɗi tension rek, mais ɗum ñakkata e nder match. Ñakkata. Mbeɗa waɗa kadi encore, mbeɗa wiya ɓe félicite, mbeɗa waɗa félicité ASC Dande Leñol, mbeɗa wiya ɓe félicitation. On dañi occasion ngaji kewɗi, on markani, saabi ɗum ko on tampi walla ko holɗum? Si, si, min dañi occasion ngaji, manque finition rek manque côté attaque o, finition, parce que wona fatiguement ni, c'est juste que pour profiter rek, parce que amin mbaɗa mené, tu sais que derby woni ɗo, amin mbaɗa mené, amin joude e temps o, ko ɗum tagi min ƴettani temps pour waɗde concrétiser occasion ngaji amen. Assalamu aleykum, mi salmina surtout an, après mi salmina hade supporter uji ɗi e jagganɓe jarnaɓe fof, et surtout les joueurs. Hannde ɓe gacciri, ɓe mbaɗi fof quoi, ɓe tottiri fof. Comme minen no min mbaɗa préparé newtan fof, min ganani hen des nouveaux. Newtan kam min petti ko won hen duuɓi 5. Ko groupe rek, sa yi jarnaɓe kam ko nendiral e famondirde. Ɗum fof addi hannde victoire 4 buts à 0. Donc mbeɗa wullito hade mbeɗa wiya fansaji e les supporters surtout, tranquillité, e ɓe ngara e jaam, ɓe koota jaam hono hannde no wayni, tawa ala haare. En même temps hadi ko premier match rek, ne heddi cinq à six match garoɗi. Eyyi, min prépare match par match. Eyyi, so min gummi ɗo hadi match d'ici le 31. Ɗon kamɓe ɓe pamɗu doole e jeese mon walla ko holɗum? E bon, peut-être beñolol hadi ko wona ASC moɗi hon noon, mais aɓe jogui joueur aji kam excellent. Hannde équipe ko ini Sinthiane woni ɗum ɗo fort, ko mataw minen min nendir rek, en même temps hadi joueur aji amen vraiment ils ont répondu, ils ont donné tout. Ɗum tagi nendiral addi oɗo score fleuve. Ok, après mbeɗa waɗa félicité supporter uji e joueur aji, yoɓe jaggir hen d'ici le 31 hadi o rendez-vous ɗo et inchallah. Ngatamari TV, mbeɗa waɗa mon aussi encouragé e initiative mo ngettuɗon o quoi, franchement, yo yaaru yeeso. Bon, min joui premier match amen hannde, minen kam, on vient de commencer quoi. Je peux dire que c'est le début du commencement d'une nouvelle ère. Donc, min joui kadi match mom ko wiyete ko rek, que le meilleur gagne. E min joui ko min joguino ko fof, ɓe kawi amen aussi, min jaɓira ɗum Allah rek. Heddi ko ko yaade tan, min pewnito aussi, inchallah, min ɓeyda doole, min ɓeyda entraînement uji, inchallah. Holto jawɗon banggue équipe o, ko défense walla gardien walla attaque aji? Non, minen, on est une équipe soudée. So waɗi ko boni rek, so waɗi faille, hay sinno koye défense, min mbiya ko minen fof boni, ala ko feewi hen quoi. Donc, ko min joui ko hannde min tottiri fof, ko heddi ko noon min jahata min pewntoyo, inchallah. Caggal nde keɗiɗen joni joni interview ɗi ngannduɗaa eke joueur aji walla capitaine uji e koye mumen ɗe kaali ɗum, kamɓe fof kadi sa ƴeewi comme no poule A o tan, kala maɓɓe kalɗo ko ɓuri ko heewde koye fair play o artata. Donc ɗum noon kadi ɓe ngartana minen seeɗa. Ko nane tan no mbimi ni, jumnaaɓe fof, kañum en fof jiidi yumma e baaba. Football o foti ɓe rendinde, wasa sernudeɓe quoi. Match ne muusa, ne waɗa fof, mais so match gasi tan gasi, wasa hare nde wasa continde, walla goɗɗum histoire uji continue hen ha ene boni, yimɓe ne bonodira hen. Te ɗum wona objectif zone. Zone objectif mum woni holɗum? Yimɓe mbaɗa activité de vacances, yimɓe fof jii hen koye mumen, yimɓe fof belto hen, mbaɗa hen épanouir, mbawa wadde vacances uji men belɗi. Sa yi nawetan o waɗama, ko dans le fair play foti wonde. Goto fof anda, so ne yahat stade, ne wawi dañde victoire, ene wawi dañde défaite, ene wawi dañde match nul. Ɗiɗon tati fof sa ƴetti a waɗi ɗum haqqille ma, ko mbawma toon heɓde fof, aɗa wawi ɗum wadde géré e nder ma. Ganda hande a hawama, janggo ne wawi Allah hokkuma kawa. Mais sa hawama tan waɗi problème aji. So yii ha ɓooyi, an e hoore ma, a nattat wonde no poɗɗa ni wonirde e nder wuro ngo. Yimɓe mbattat ma ko wiide ɓe wona yimɓe, ɓe wona yimɓe, taw wona ɗum. Poɗɗa wadde e hoore ma, ka supporter, ka sportif. Ngar addu men ɗo hannde ko wadde un jeu, c'est fair play. Ko mbawɗa hen dañde fof ƴetta. Eyyi. Joni joni yimɓe garta e ko fate tableau classement première journée, kadi mbiyen ko classement provisoire woni ɗo net, par ce que wasta taw won équipe aji ɗi ganduɗa ɗi mbaɗi porté des réserves. Donc on attend la sortie du PV. PV o so yalti, yimɓe ƴeewa classement exact o, holno ɗum jogori yaade. Donc sen ƴeewi poule A, ko Kawral 3 points plus 2, AJDS Jammel 3 points plus 2, Darou Salam 1 point plus 0, Dental 1 point plus 0, Jagere 1 point plus 0, Yakar 1 point plus 0, Base 0 point moins 2, e Alwar 0 point moins 2. Donc sen ƴeewi no mbiruɗen ni nane, ASC Njuɓal presque ene wayno eɗen mbawi wiide ko ɓeydi ko parde ene heewi. Donc kamɓe ngoni première avec 3 points plus 2. Donc Alwar kamɓe mbaɗi fermer la marche avec 0 point moins 2. Sa ƴeewi poule o, poule baɗɗo relevé, par ce que y a une équipe qui est exemptée, woni Medina Sinthiane, a haalan ɗum hen. Et aussi, no mbirɗa ni tan, ASC Njuwal e ASC Jammel, hikka ɓe gardi. Sa ƴeewi ɗum performance uji maɓɓe premier match o, kamɓe fof ɓe dañi ko victoire avec plus 2. Donc 3 points avec plus 2. C'est juste que ɗo ete, il y a beaucoup d'équipes qui ont eu match nul, 1 point. Ɗum noon kam, c'est à revoir kadi kamɓe au niveau de jeu maɓɓe. Ɓe ƴeewa ko holɗum poti wadde pour prochaine journée o, ɓe mbawa hen wadde différence. Waɓe no ASC Darou Salam, Dental, Jagere e Yakar. Donc kamɓe ngani des équipes ɗe ganduɗa kam fof ko 1 point ɓe jogui. Te aussi kadi match uji musɗi gonno, sa ƴeewi, kamɓe kadi rawane kamɓe fof koye dernier carré o presque ɓe gonno. Te kamɓe fof ɓe jilto hikka ko artude. Ɗum waɗi match ɗi metti, muusi. Ɓe dañi hen nul, c'est moindre mal dal. Prochainement tan ɓe pewniro pour ɓe mbawa dañde victoire uji mum, keɓta yo ɓeyto point ngaji mumen quoi. Voilà, merci beaucoup. Ha joni koye consultant men gonduɗen woni Pape Samba Fall. Donc jawten e poule B. Poule B ko ASC Kafo woni ɗon premier avec 3 points plus 4, Dande Leñol 3 points plus 1, Medina Niang 3 points plus 1, Niang 3 points plus 1, Dupo 0 point moins 1, Oulad Berry 0 point moins 1, Sinthiane 0 point moins 1, e Beñolol 0 point moins 4. Donc ne waɗi équipe aji mawɗi ɗi ganduɗa, ils sont toujours en difficulté. Ko wayno équipe Sinthiane, walla Oulad Berry, walla Dupo, ko équipe aji mawɗi, mais ha joni aɓe jogui caɗele pour wade remonter au niveau du classement. Eyyi, ko mbiɗa ko tan ko première journée, te waji ɓe poti jouer ko sept match. Donc ils n'ont qu'à se refaire les choses. Après ɓe gara deuxième journée o, ɓe ƴeewa ko ɓe dañi. Championnat o gasani, ene wawi hen dañde trois défaites. Aɗa wawi hen dañde trois défaites, daña trois victoires walla quatre victoires ni, mbawa hen yaltude. L'essentiel, yooɓe gandu affaire o ko championnat, gasani taw ko fuɗɗi tan. Les trois, quatre ASC dañɓe 3 points, ɓe ganda kadi ɓe gona les ASC qui sont meilleurs ici. Par ce que ko début, début mum est difficile. Ne wawi garda daña victoire an, cikka an woni hen. Yooɓe jaa tan ɓe pewndoroyo, ɓe ganda kam championnat o no juuri. Te aussi ɓe ganda kadi aussi équipe aji fiyanoɓe kadi so garti, gartirta kadi pour fiyede. Voilà, caggal no parɗen wadde décortiquer joni ko fate classement poule A e poule B. Donc aussi kaɗeji aussi kamɓene ko hen jeeya. Donc en jii kamɓene ɓe keeɓi jouer won match uji e par rapport e première journée o. Kadi match uji ɗi on holko mbawɗa haalde kaɗeji hannde? Kaɗeji ɗi, ayi, sa ƴeewi yimɓe mbiyata won hen mawɓe ɗo aroɓe ɗo e stade o, mbiyanma kamɓe jiiɗi arde ko kadi. Par ce que toon niveau o ne waɗi élevé seeɗa. Te kadi yimɓe joue ko dans le fair play. Hewani histoire uji, kadi sa ƴeewi match uji mabɓe, fuɗɗoto dañde problème aji tan ko taw yettima quart de finale en demi finale. Mais match de poule, match uji baɗɗi plaisant goni ɗon, yimɓe fof garata jeeɓa. Te ko football joɗɗo e belɗo yebde jiita toon en. Ala histoire, ala haydara. Te oɗo instant sa ƴeewi, kadeji comme kadeji Njuwalo walla kadeji Dental, kamɓe ɓuuri jogade effectif e joueur joguiɓe niveau par rapport e heddiɓe. Eyyi, même si ko ne waɗi d'autres équipes, mais ɗiɗon kadeji ɗi tan sa ƴeewi ɗumen tan ma andu ɗiɗo kam, ils sont bien préparés. Voilà, merci beaucoup. Caggal nde yimɓe keeɗi décortication mo ganduɗa on woni consultant men du jour, Pape Samba Fall. Ko ɗum ɗo tigi uddi émission men hannde. Donc Pape Samba, min gokkuma mbaɗodira e yeɓoɓe chaîne Gatamari TV. Eyyi, on jarama, onon ne ɗum ɗo ne ɓeydata coftal e football Njum. On ne kadi yo Allah hokku mo onon no joguirɗon cellal, mbawon continue ɗum ha yettoyo ɗo jiɗɗon ɗum ɗo. Mbeɗa ñaago sukaɓe Njumnaɓe foof, yoɓe mballu moɗon, ɓe mbaɗa abonné e chaîne o, ɓe mbaɗa notification, ɗum ɗon cloche de notification. Parce que kamɓe kokkata mon courage, onon ne ɓeydon ɗon jogaade ambition ngaji goɗɗi. E mbeɗa waɗa mon remercier, zone Djoum fof ne waɗa mon remercier, ASC Darou Salam fof ne waɗa mon remercier. Donc merci beaucoup consultant men Pape Samba Fall, a jaaraama. Donc ko ɗum woni ko min ngaddanoo mon hannde émission mon numéro 1 mo ngannduɗaa ko émission biyeteeɗo Stade. On ƴeewi ɗo émission mon biyeteeɗo Mi-temps, ɓe ngartini mon ko faati e préparation ngaji équipe aji ɗi fof. On njii ɗum oɗo émission. Donc matchuji jouɗi e école e ngannduɗaa toon woni collège 1 mo Djoum. Ko ɗiɗo matchuji fof kala fin de journée tonngete e oɗo émission mo ngannduɗaa oɗo wiyetee émission Stade. Donc woni premier numéro mon. Donc on vous donne rendez-vous pour un autre numéro de votre émission Stade. Donc oɗon mbiye kadi hoɗon mon jejjit waɗde abonné e chaîne mon Gatamare TV, kadi mbaɗon activer la cloche de notification, mbe kala ko waawi arde oɗo chaîne, inchallah ene waasa mon humpude. Donc on se dit au revoir et à bientôt pour un autre numéro de Stade. Merci.